Assalamu alaikum. Hare mi wurike on fapla landi style jam. Allah ta hare jam. Jam ala Guinée, on nani interview président Cellou Dalein Diallo sur TV5 Monde. Vraiment, oui, Mamadi, wana légal, wana takadi légitime jamais de la vie. Et oui, ici te ko jod agoli yauta pour le retour à l'ordre constitutionnel. Et bien, auditari be dambuga. Bada dun nom, il va mener le combat jusqu'à la victoire finale. Fala do yo mono, fala do yo welto. Si be menace do IFDZ, wado gol parti on dissoud, ko kambe wa irino. Est-ce qu'on famille? Ku jogiti den no iden jogiti don. Wata goto hoynan senerde. Haybe votanale mo be no hullude. Itisi ke votan be mo be. Jama wattene hila moƴƴa hiɗen e tourna mo tawata en fof meɗen en sikkono ɓeɗo naadi ɓe ardireno ɓay noon jama on fotanali Mamadi en yi moneji makko ɗi woni ittude jama on liɓugol boutique aji yimɓe fusugol boutique aji yimɓe nangugol yimɓe ko ɗum tumɓe jokki ko ɗum tumɓe jokki si tawi ko joɗagol yewta pour le retour à l'ordre constitutionnel ala jeeni udditani ɓe dammugal kono noon si ɓe menasiɗo waɗugol parti on dissoudre si tawi congrès waɗaka parce que ɗon andi à chaque fois congrès si memminama waɗugol ko kamɓe empêchata fiwata congrès waɗu ɓe waɗa kadi parti on suspension ɓe prolonge kadi suspension on jama he ko fi IFDG mapini ɓe ko fi Alaji Cellou Dalein mapini ɓe hunde si wona ɗum noon ɓe perdi contrôle maɓɓe on Mamadi o perdi contrôle makko yimɓe no ɓarorimo hande hiɓe huwude kala ko ɓe faala joni noon yimɓe de non eli yimɓe ciwloriɓe laamu ngu pinka yimɓe ɓe votanaka prometuɓe Guinée jamfi si ɓeɗo inni waɗa parti suspension si tawi jama on fanki juuɗike ɗo ɓe huwa e jama on kala ko ɓe faala na IFDG to wona jippirede ko jama fof wona jippirede hiɓe huwude ɗo jama la Guinée on ko Sékou Touré huwayno kon ko ɗum Mamadi on huwude ɗo sina ɗum yeytire jama on hakkil teddungal mais ɓe ala teddungal goɗɗo si tawi ko dow o yarante ko dow o yarante si tawi kadi ko doole o yarante ko dow o yarante doole o yarante ɓe no duwa yewtede ha ɓe naata heƴa e nder sangaru ɓe dumbuya mo duwa yewtede ha naata o heƴa e nder sangaru ɗare yimɓe fi Allah Ibrahima Khalil Konde ko ɗum ɗo welata ɓe ko fiyo parti on fitte Ousmane Gawal en ko ɗum ɗo welata ɓe ko fi IFDG ɗano fiw alors que noon si ɓe fijiri fi o parti ko Allah bonnata feere maɓɓe nade par ce que ɓe sikkay ɗo IFDG ni militant ɓe no déterminé président on himo woni ko woni himo déterminé so on yaha joni ko fi IFDG ɓe on jippirde ɓe waɗi Alaji Cellou Dalein exclui ka fiche électoral mais toujours ko fi Alaji Cellou Dalein ɓe on jippirde par ce que ɓe andi ɓe wona légal hande ɓe wona légitime hande Alaji Cellou Dalein ko président élu par son peuple 3 fois goɗɗo arta ɗo tawa en e terrain inna ɓen ɓe pottinde ninalmandi to no metti ha feƴƴiti kero iɗon andi ɗum dumbuya ko ɗum ɗo décision ñi maɓɓe ɗin ko fittugol fi parti on fitta fi Alaji Cellou Dalein mais pour éliminer Cellou Dalein Diallo définitivement dans la lutte politique ça je vous le garantis ici c'est impossible si tawi ko ɗum wonno jonnirede otoje ma si tawi ko ɗum wonno communiquirande yimɓe yenna ande on nangete waɗeɗa on respect fino ɗum wawiron justifiade mi sikka ɗo renti yimɓe maɓe ɓen kastat hande saria wolal fi maɓɓe militaire ɓe no ratiyede partout yimɓe no warede boutique aji yimɓe no liɓirede ban wo ban hay yimɓe hay votanɓe ɓe Mamadi Doumbouya no wullude hande ɓe nisani Allah ko ɓe voterani Mamadi Doumbouya hande ɗon jooɗi ɗo golle moɗo o attaque golle IFDG par ce que ko fiyo parti mapini on mais min jooɗotako kala miijiɗo yennayi Alaji Cellou Dalein ma yenne cadre ɓe ma fi jiibugol IFDG ko Allah jiiɓata fi makko e kadi min jaɓanta ɗum hay e goto min jaɓanta ɗum hay e goto kala miijiɗo jiibugol IFDG min jaɓantamo ɗum min jaɓanta ɗum hay e goto o parti yimɓe ko finu tawi o parti no jama no tambiti parti o no jogiti parti ko ma parti o yewte ko laamu clown seeɗani na ciwloriɓe laamu ngon pinka wata arde ɗo pina Guinée bonna fi parti ji ɗin min jaɓanta ɗum hay e goto watte ɗum hila Ibrahima Khalil Konde so yiɓe puusude ɗo pionje fi parti on par ce que ɓe andi ko ɓe fokkintini ko hey ɓe waɗa ɗo si ɓe fala honnum e honnum mais ñande goore ko leydi ndi nde wona leydi nunude ko ɗum ɗo fuu ɓe on sakkorade Alaji Cellou Dalein par ce que ɓe andi si ɓe alaki Alaji Cellou Dalein laamike o développe ay leydi ndi
retard ko lendi hebi kon fo wala gi sendal développer lendi o waɗay leydi ni leydi nunɗundi leydi fewndi leydi ko tawata guinéɓe ɓe fufata e mayre mais ɓe falaka ɗum no kamɓe ko division ɓe yiɗi sendugol waɗa leƴƴi ko ɗum ɓe jokki ka laamu ɗo fus wona ɗum siɗaɗo hande ala ko cukki alaji seldal en ala neɗɗo patientiɗo yurmeteɗo muññiɗo ha yewti alaji seldal o yaraniɓe teddugal e hakkil fiyo ɓe famu ɓe famali ɓay ko sukaɓe ni mais ɓay ɓe famali ɓe hiira guite maɓɓe ɗen à très bientôt min ko minatan militanɓe ɓe responsable koɓe détermine ɓe jogo koɓe jogitiɗon ko Allah hokkata ko ari wo feƴƴay ko ari wo batte ari kadi wattanila moƴƴama so tawiɗa mari imanu ka ɓerde maɗa hunde wata arde accintinama e lawol ngol fellutoɗango ko lawol moƴƴugol naɓama e fenade hare ko ɗum mari ko ɓeytatano vive le président Cellou Dalein Diallo vive les militants et sympathisants de l'Union des forces démocratiques de Guinée.